Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hannde ko ñalawma alhamisa sappo e jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi. Habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude guiɗoɗen ko toon to Washington ɗum noon ko toon kadi to kanko Donald Trump e noon affaire dossier Epstein fuɗɗima kadi addude caɗele mawɗe caggal nde Wall Street Journal yaltini hannde document ji e kadi kanko signature makko e kadi e photoji ɗe jooɗani kanko Donald Trump ene wayno wi ko porto plainte Wall Street Journal man duttoon kadi to Washington jiɓoru mawdu waɗino hakkude maɓɓe kamɓe sénateur uji républicain e démocrate ni surtout ndeɓe cuɓoto walla wotande hono kanko mo Donald Trump suɓi yo wonne juge toon to cour d'appel. Habaruji men international kuɗe jiɗoɗen ko toon to Mauritanie ma en jokkodiri d' abord Mamadou Samba Diallo o rokken kadi ko a jogani en ko fate toon kadi to Nouakchott ene wayni ko inspection général de l' état ko wawi tawde to port biyeteɗo Tanit man ƴeew kadi yañade hen. Habaruji men international ma en jaaton to Sénégal ɗum noon kadi ko toon kadi hakkude kamɓe ñawoɓeɓe e kamɓe kadi yimɓe wonɓe opposition oɗo saha e wonɓe opposition oɗo saha surtout ko fati dossier makko kanko Alphaɓe Ngom e kadi e miñiraɓe makko ma ƴeew kadi holko woyi ko kewi toon. Habaruji men international ma e nawa en toon to Gaza kamɓe Israël nawi ɗumen bombardi église goto toon to Gaza ɓe mbaɗi hen yimɓe hewɓe ɗum noon ko mettere wonande surtout en leyɗel Europe. Habaruji meɗen international cakkitoɗen ko toon to Ukraine ɗum kanko Vladimir Zelensky ene wayno wayli gouvernement makko oɗo saha joni o nomi premier ministre e kadi ambassadrice mabɓe gonowo toon to États-Unis taw ɓeɗo ɗiɗi fof ko yimɓe takkiɓe hono gouvernement Donald Trump wawa fof ko ƴewde beele jokkodiral moƴƴal ne wona hakkude mabɓe kamɓe Ukraine e États-Unis ko ɗum woni toɓɓe men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gartu dettuji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko alhamis sappo e jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ma en gartu joni joni. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon binɗen e gardini men ni guiɗoɗen ko toon to États-Unis ni toon to Washington ene wayno ko kanko Donald Trump kadi hannde o dañi mettere ɗum noon ko caggal nde Wall Street Journal yaltini bindol e nder bindol ngol ene holla hen wonno kanko Donald Trump ene wayno o meeɗi neldude ɓataki o kadi ko ɓataki jettore fadde kanko biyeteɗo Epstein e oɗon ɓataki kadi ene wayno ko kanko Donald Trump tunnata hannde ko haala ene wayno o dessini hen gueɗe ɗe ganduɗa hen ene wayno ko dessini hen kadi ko debbo ɓoriɗo kadi taw ko cukalel debbo ɗum ɗo fof ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa ne ɓeydanamo kanko Donald Trump caɗele oɗo saha joni sibabude dossier o Epstein siftindon tan ene wayno ko kanko Donald Trump hadde nde ɓe mbaɗata campagne de ene wayno koɓe kalanoɓe mbi wonde ko kala dossier mo ganduɗa hen bindaɗo walla enquêtaɗo ko fati Epstein maɓe jaltin ɗum ko secrétaire koy kadi ne wayno ko kanko Donald Trump e yimɓe hewɓe mo ganduɗa ɓe wallatnoɓe mo campagne ɓe mbino wonde ko kanko Epstein Jeffrey Epstein ɗum noon no sifti noon tan ko milliardaire kañum hoore mum ko jeeya toon ko to New York onno ene wayno ko mayde muɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi toon to kasoji ɗum noon ko caggal nde fadi kañum hoore mum nde ñawete wonde ko ene takka wonde ne yeeya sukaɓe rewɓe mayde muɗum toon kanko Donald Trump e kanko kadi yimɓe wallanoɓe fof ɓe mbino mayde nde ene ko sibabude wonde ko kanko Epstein omo jogui yimɓe ɓe ganduɗa ko wallodirannoɓe makko walla yimɓe ɓe ganduɗa en jiiɗa inde mumen jalta hen ko ɗum waɗi mbaɗimo ko wawi wonde fof ene wayno ko sakiri ko en hono kanko attorney general donc ministre toppitiɗo ko fati justice leydi ndi e kanko kadi toppitiɗo gardiɗo FBI ɓeɗo ɗi fof kadi ko yimɓe ganduɗa jeenoɓe wiya wonde ko kanko Epstein ko baraɗo wona kanko hoore makko wartaki ɓeɗo fof ene wayno jaltini rapport ko sakiri ko mbi jiyani fof seedantagal ken holla ɗumen wonde ko kanko Epstein ko baraɗo donc firti wonde ko kanko waɗi hoore makko ɗum noon addi jiɓru mawdu wonande yimɓe surtout républicain ji surtout yijaɓe magga mbi wonde ko kanko pambandi yo démission donc ko sakiri o ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ɗum ɗon ko sakiri hannde hono Wall Street Journal ko yaltini ko hen ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde moƴƴani makko e surtout en wiide wonde ko Wall Street Journal kanko mo porte ɗum plainte par ce que ɗum ɗo ko hunde nde potano yaltinde ko wawi wonde fof ene wayno ko tournal hande journal biyeteɗo variété hono kanko Donald Trump
ene wayno e laamu makko kadi ɓe mbaɗini feere fof beele Wall Street Journal ne wasi yaltinde ɗiɗo habaruji ɗi ɓe jaltini hannde kono noon ne wayno ko finalement Wall Street Journal yaltini ɗum hande toon to Washington e ko yalti ñalawma ono kanko Donald Trump o holli wonde ko e konngol toppitiɗo communication makko wonde komo jogui ñaw ngu kadi koko fati e ɗaɗi nguɗon ñaw kadi no wayno ko won ƴiƴameje ɗe mbawa ɗi circulta e ɓandu makko surtout no holle wonde ko less koyɗe makko to en ene ɓuusa e kadi juuɗe ɗe kolla kadi ne ɓuusa ene waɗa kadi ene wayla kadi ene wayno kadi couleur aji ɓandudu ɗum ɗo fof ko ñawuji garoji tugnani hande harala e fata calla ko ñawuji kewɗi arde yimɓe ɓe ganduɗa heɓɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko dow muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump oɗo saaha o yamiri wonde ko ministre o yamiri wonde ko jokkiɗo konngol makko yo haalan ɗum yimɓe ɗum ɗo fof noon ko caggal nde kadi photo ji kewɗe jaltinaɗi ne holle wonde juuɗe makko ne ɓuusi ne holle wonde ko kayɗe makko kadi ko ɓuddi walla ne holle wonde ko nguru makko ene waylo ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko felti yaltini wiide wonde ko on wonde nguɗon ñaw noon e wiide mabɓe kañum ko nguɗon ñaw ala effet no fewi e haqqille makko hande toon to Washington en tugnadi kadi e journal biyeteɗo Le Gardien ene woni jibru mawdu waɗino toon hande hakkude kamɓe démocrate en e kamɓe républicain ji ɗum noon nde ɓe jooɗino kamɓe toon to Sénat pour wodde ko fati hen jabgol mo kanko Donald Trump mo suuɓi biyeteɗo Emile Bove noon ko ene wayno ko avocat Donald Trump on noon yo joggo jonde toon to ministére justice ene wayno ko Donald Trump nomimo wiyo wonde koye kanko hoore makko yo votane beele mo wona juge toon to cour d'appel wotanede juge cour d'appel noon ko ene wayno ko ligguey an kadi ila o maayi walla o felliti yaltude o ittaki hen ɗum noon ne wayno ko démocrate en surtout henne kanko jeeya toon to New Jersey hono biyeteɗo Cory Booker ndo yalti o wi wonde ko ene jogui wonde ko neɗɗo goto haali en oɗo biyeteɗo Emile Bove kañum hooremi yiiɗa ɗoftade ko fate en jamiroje gummotoɗe toon to ñawoɓe ɗum noon kadi oɗon neɗɗo kadi ene wayno ko haali wi wonde ko e nder caggal ñawoɓe daari yimɓeɓe ɓe notata toon to El Salvador yo dartin ene wayno ko kanko oɗo Emile Bove tugnata hande oɗon kalto wi wonde ko darimo wi wonde ko kala jiɗɗo wadde ligguey mum yo continue falkisade kala jamiroje gummotoɗe e ɗiɗon juge uji ɗum waɗi donc kanko Cory Booker no nde o haali ɗum nde ene wayno ko gardiɗo toon to Sénat o surtout comité judiciaire hono biyeteɗo Chuck Grassley kañum hoore mum ene wayno sali wi oɗon addetaki ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal mum ɗum kamɓe démocrate wonnoɓe toon ɓe fof ɓe jalti toon to Sénat ɗum noon ɓe mbi ɓe votata ko tugnata hande ko anda ko tawde kamɓe républicain ji kamɓe ɓuuri jogade vote ene wayno ko kanko candidat makko ɓenninama heddoto noon ko joni ko ma ya toon kadi to suudu représentant ji ko toon ene wayno débat waɗete pour ko fati ɗum noon no ɓennirta ɗum ɗon noon firti wonde ko hande ene wayno ko kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate en e surtout yande sawdi e laamu makko kanko Donald Trump eɓe ne ɓeydo kadi ñande foof woɗɗodirde surtout wasi jaɓodirde ko fati honno laamu ngu walla honno toon to Sénat walla toon to congrès hono foti likkorade hande habaruji men toon to Washington en tugnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo New Press Now hono kanko ministére toppitiɗo ko fati justice leydi ndi hono kanko Pam Bandi on waɗi o yeehi toon to hande to kaso ɓoyɗo gonnoɗo biyeteɗo Alcatraz kaso ene wayno ko oɗo kaso mo ganduɗa guddade ko ɓooyi mo kanko Donald Trump mo haala o wi wonde ko alay saago uddir ɗum pour kala yimɓe ɓe ganduɗa criminel e ɓurɓe bonde beele ne mbawa nawet toon donc kanko Pam Bandi noon nde o yeehi toon nde o yaati toon ko ministére toppitiɗo ko fati intérieur leydi ndi hono biyeteɗo Dag Burgum ne wayno kadi o yaade hohoɓe woɗɓe surtout ko taw ko yimɓe toppitiɗo ko fati sécurité nde wi toon ren o wi wonde ko oɗo kaso ko hunde nde ganduɗa wawde moftude yimɓe ko heewi wawde surtout yenne yimɓe hewɓe ne mbawi moftede toon yimɓe kadi ɓe ganduɗa ngala kayitaji ko wiyete ene hoɓɓe ɗo e leydi ene mbawi moftede toon mbi wonde kala ko jiɗɗa moftude ɗiɗo kasoji ene mbawi adde toon o wi kadi kanko Pam Bandi ko ala fof meɗɗo haalede wiide wonde ko ene meeɗi dogde oɗo kaso daɗi hen sibabu no oɗo kaso no wayi hulɓinade to woni no wawi kadi hewde sécurité ko wawi wonde fof kanko Pam Bandi kadi no wayno haalino ɗiɗon haaluji kadi toon to Fox News siftinde on tan ko kanko Donald Trump
e nder konngudi ɗi o haali surtout e laamu makko ko fuɗɗi ko en ko uddidde oɗo kaso matude ɗum ɗa en nokku mo ganduɗa en mo wawata moftude hen e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wiyata ko añɓe makko surtout immigré ji siftindo on tan oɗo kaso ko guddaɗo gueɗe e kadi woni ko kanko Down Sam ko yiɗi ko uddidde ɗum o yiɗi ko fewnide ɗum pour wonande ɓe ganda ɓe ganda oɗo kaso biyeteɗo Alcatraz o woni ko toon to Californie woni kadi koye dunde e kadi hakkude muɗum e San Francisco ma won kilométre uji ɗi donc woni koye hakkude gueƴe bonɗo kadi woni koye dow koye dunde mawde koye hayre e kadi en wayno less muɗum kala ko tawri dunde ko maayo luggingo habaruji men international guidoɗen ko jokkodirde d' abord e Mamadou Samba Diallo rokken ko fati e weeyo toon to Mauritanie Mamadou Samba Diallo bisimilla hettiyankoɓe radio Jool Sare ɗum noon ko kabaruji meɗen ko fati e ɓeto weeyo kam e toɓoji e nder nogase nayyi waktuji jawtuɗi tuggude ñalawma alarba 16 ha e oɗo ñalawma alkamisa 17 lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi jagorgal gueɗe nderderije leydi kam e jaccingol laamuji e ƴellitare duminde holliri toɓoji ɗi mbaɗi ko ni e sifori to diwan hawde sharqi alhar mbeykatul ahwas nogas e jeegom millimétre wolata ko 17 millimétre chakratil 15 toy jilit ahl ibad ko 15 galb ajmal ko 15 arshan ko 10 basikon ko millimétre uji tati to timbedara ko millimétre uji ɗiɗi to amurju ko millimétre uji joyi gati al ahjar ko joyi malas ko joyi kerrin ko joyi to nema ko nogas e tati ashmaymim ko nogas e goo kannar ko nogas wina trajat 15 bir ahl sidi bayya ko 12 shobata awladul gafi ko 10 al jumaniya ko 10 nema ko jeedidi fandish ko jeedidi bir bafa ko jeegom hasi nihila ko joyi aswayf nabiya ko joyi maqama taysir ko joyi addel bagru awaysh jambu ko capantati joyi millimetre qaliga ahl ahmed ko capantati joyi maskul lakhdar ko nogas addel bagru ko ɗiɗi to diwan hawdul garbi tam shakat ko capanɗe tati e joyi millimétre asal khayr ko capantati joyi rabbo ko kono gas mabruk kono gas to tentan ko millimétre ɗiɗi to diwan asaba kankosa wudun faras ko capanɗe joyi millimétre ak mamin bange hirnange ko capannayyi joyi millimétre kayalla ko capanɗe nayyi lakhtour ko capantati joyi hal aymira ko capantati nayyi uday fullan ko capantati ɗiɗi ahmaykiya ahlu talib ko capantati talamit iflan ko capanɗe 3 millimétre to wiyete advi ahl ayl ko nogas joyi uday ahl shihb ko nogas joyi awladu hamma ko nogas ɗiɗi bakka ko nogas gafi ko nogas koyral khadra ko nogas koyra dajakal ko 19 ak mamim shargiya ko 17 tol fawz ko 17 advi ahl thulul ko 17 buzallal ko 17 nakhla abdul wahab ko 17 ibla jamil ko 17 kankosa ko 19 millimetre hal jilani ko 17 ورنكل أهل معلوم كو سبو يدي أهل باريغا كو سبو أهل سيدي أحمد كو سبو لميلح كو سبو أولاد الأمين كو جيني طفرة كريديد كو جي حامد كو ني طفرة بودر كو ديدي تاناها كو ديدي تو كيف كروجيل كو چپن دي جي ني ميليمتر دار العافية كو چپن ني العكريش أهل بلول كو چپن تتي جي ذراء أهل شيبة كو چپن تتي ديدي ميسا كو نوغاسي جي سافنجاي كو نوغاسيغو أجار كو سابو جوي نعمة ديمو كو سابو باركيول البحيرة كو شابان دي جيغوم جيني ميليمتر القابرة كو شابان دي جيغوم جوي ميليمتر شايفة كو شابان دي جيغوم دقفة كو شابان دي جوي أهل بوسيف كو شابان دي ني جوي تويتي والميت ضالب محمد كو شابان 3 ملم بركو الأخضر كو نوغاس البركة أهل بوسيف كو ملمتر جنو غاس بوبك جو بيجو كو سابوي جوي المشروع كو سابوي ديدي فرالين جو كو سابوي ديدي لعويسي كو ملمتر جي سابو أهل أبيد الله كو سابو فرالين ديمو كو جيني أتويشيت كو جوي تو بركة وول كو ملمتر جي جوي تو جيرو وايد جريد كو شابان دي جوي ملمتر أنتاكت كو شابان تاتي
jeetati tagadet erige ko capantati agliga ahl aida ko capantati balharatik ko nogas kamur ko sappo didi geru ko jeenayi bumdeyda buruda ko capande jeetati nayi millimetre jello ko capande joy sadd ahmed talib ko sappo didi lakdima ko sappo sadd nakhla ko jeegom bumdeyda ko joyi to diwan gorgol to département mongel bu gadra ko capande jeetati didi millimetre lahani kar ko capande jeedidi fashar al sheikh capande jeegom millimetre edwash capande joyi tajamo fashar capande nay jeegom jaadol dimmo ko capannay lafriya ko capannay saudera ko capannay moytoymir ko capantati jeenay millimetre al halla ko capantati joyi asgaylum ko capantati joyi toy zikra ko capantati joyi bokkol ko capantati jaadul tatabo ko capande tati millimetre maktal arisha ko capantati jaadul liksar ko no gasi jetati bozurwa go ko no gasi joyi mongel ko millimetre ji sappo to kay haydi to département kay haydi ko millimetre sappo liksayba to département liksayba godduwar ko capande nayi e jeegom millimetre liksayba hore mudum ko capande tati e jeedidi millimetre jiray kaye ko capantati millimetre wullurami ko no gas go ganki ko no gas miftahal khair ko sappo jeetati gurjuma ko sappo nayi wajju bosiyabe ko sappo didi cuuc ko sappo to département bout ha joni diwan gorgol uday lot ko capande 2 mm no wal bugadum ko capande 2 mm shalkhat tiyab ko capande nay 2 mm lambayrat ko capande nay 2 mm udbay batha ko capande 3 mm vara la dum ko no gas 7 mm lahrash ko no gas 2 mm ahl zalla ko no gas 2 ahl hur ko no gas 2 mm lfatra ko no gas 2 mm tintram ko no gas siliwol gobi jo ko no gas lakwati ko sappo didi fum gileta ko sappo didi khadart lahsi ko sappo didi bashatul bagro ko sappo raso oshkash ko sappo bitigi hel yamani ko sappo koyda ko sappo njaaji binne gandega ko jeedidi almani ko joyi aladala ko joyi azreykat wul hasan ko didi Masamba Diallo jaram ha ande khabruji meden tonto morsen tun nadi kadi rapport bindare taw ko dépêche min dum hono kambe inspection générale leydi morsen walla lamgu be mbawi kadi tawdi wonde ko ton biete do tanit gondo 60 km de hakkude mudum Nouakchott en wayno ko bonandeji kalis ngon ton dum non ko ciagalde kambe ko be naate odo porbe tawi wonde ko jawdi odo por jogi ko hundi ni ganduda en ko bonna dum non wadi yitu dum kadi ko ciagal de be tini wonde ko odon por ronki yobde taw ko électricité poddo yobe e son somelek be mbawi segde hono kon nodo ancien directeur général port tanit biete Ahmed Wula Khatri be mbawi kadi dabbude e kadi be kebi hono ciegol yimbe hewbe liggotonobe makko kanko odo directeur général port en jahan surtout directeur exploitation et directeur kadi affaires administratives et financières odo port kono wadi emen ko kam enquêteur be mbawi namtisade odo sa joni ko kalisaji kewdi bonnade di dum non yo artiri dum non tirti dum ko beedo yimbe ardinobe poro kanko directeur général e kanko be liggotonobe habruji meden tonto Sénégal tungnade hande journal biete de Sénégal en wayno ko kambe parquet mo Dakar dum non ko ardibe tribunal enquêteur ko fate en gede nganda kalisaji di ngando kanko farbo ngomo takka e kolli annimo be jogi dum non surtout en ko fate en hittude ko fate be ko fate beydude cadel wonande miñirabe dido farbo ngom wono kanko biredo Ismaïl e Biram Ngom dum non tungnade hande ko yaltito ton to parquet to dum non nyalama alarba hanki wono kambe chambre d'accusation financière dum be mbawi ni yurundade ko fate gede tati de be gankitanno dum non ko fate en affaire farbo ngom en wani ko journal o wi wonde ko en wani ko lurondiral no woni hakkunde kanko juge d'instruction premier cabinet e kanko kadi parquet financier dum non ko kambe nganda o do sa joni kambe nganda o do sa joni enquêteur ko fate kalisaji dum non e wani ko kambe parquet be calima o do sa joni wonde ko kanko juge d'instruction en o yidi ko wadde e beedo miñiraabe fargo ngom didi hon Ismaïl e Biram Ngom wadde men jawe électronique dum non ko pour rende holton jahas
tungna hande ko libération haali ɗum noon ko journal kadi goɗɗo mo ganduɗa kam Sénégal ɓe limtidum ɓe mbi wonde kono parquet financier wi wonde ko kañum horum yiiɗa wonde bracelet ji mbaɗe mabɓe yiiɗi ko kamɓe koye mabɓe ɓe coke pour hade mabɓe ñawede ko wawi wonde fof ene wayno ko e wiide mabɓe kamɓe parquet financier ene wayno ko waɗande ɓeɗo jeewe pour rende ɗumen ɗum noon ne wayno ko yafade ɗumen ni ɗum noon ɓe jiiɗi ko ɓeɗo kañumen koye men coke beele ne tina ko woni lebtede ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗamina appel o kadi yalta ko ñande 23 ñande 23 lewru juillet andete hol décision ƴeftaɗo wonande hakkude kanko juge d' instruction premier cabinet kamɓe kadi parquet financier ñande 23 juillet ɗum noon andete eyyi ɗum noon en même temps kadi ñande 23 juillet hono kamɓe kadi avocat ji farbo mum ɓe kaali yoɗo sadio no mbaɗi ɗaɓɓande mbi wonde ko kala ko farbo ngom takkano ko fati hen gueɗe kalisaji kalte ɗi ɓe jiiɗi ko ɗum ɗo foof ene wayno ko annulé tawto ha hande tugnade hande ɓe kaali ala ko yalti ko leeri wonde ko laamu ngoni jogui preuve aji ko kalata ko ɗum noon andaka taw holko jogori wonde est ce que ñande 23 lewru juillet ñande 23 lewru juillet nde est ce que kamɓe avocat ji farbo ngom eɓe jaɓani walla kadi ñande 23 lewru juillet wono kamɓe miñiraɓe farbo ngom hono Ismaïla e Biram kamɓe koye mabɓe koɓe jogoɓe sukoyede walla koɓe jogoɓe waɗnede jeewe électronique ande toon to Sénégal e tuganade kadi e Sénégal ko haali hono kanko Moustapha Diakité e kanko Bachir Fofana surtout kanko Moustapha Diakité o ko gardinoɗo kadi ko mbiyata Benno Bokk Yakar walla ko gardinoɗo groupe parlementaire Benno Bokk Yakar ene wayno koɓe ponno ko ñande alarba ɓennuɗo hanki o e ponno kadi hebde délibération pour ko fate ñawoji mabɓe kono ene wayno ko oɗo sa joni sibabude kamɓe greffier ji ɗi goni koye grève ene wayno ko ɗum ɗo reportama ha ñande 23 juillet kanko noon kanko Moustapha Diakité noon toon to woni kaso makko to o haali o wi wonde ko o yiɗa foof kala ko wiyete liberté provisoire o yiiɗi ko wonde ko o ɓuri yidde kanko hoore makko ko mayde kaso par ce que ko nanguira ko hen o nanguiraka pour gonga o nanguiraka ko baɗaɗo otage ɗum noon o haalni kadi o wi wonde ko kala koreji makko noddu oto kalde tribunal pour ñagade ko fati liberté makko provisoire o wi kanko ala ko waɗi o huulaki o wi par ce que ene way ala ko waɗi e kadi o huulani o haali kadi haala mon ko wi wonde ko kala magistrat ji ganduɗa e oɗo sa joni liggotoɓe toon tribunal ko yimɓe ɓe ganduɗa en cuusa salade yamirore dokka e kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa en goni ɗon ko goƴƴako liggueji men donc kanko oɗo Moustapha Diakité no mbirni o inde ko oɗo sadio on ñaguima kala koreji makko oto mbawi oto ñaago jamais ko fati en liberté provisoire toon to parquet de Dakar habruji men international hande toon to Gaza tugnade e habruji goɗɗi tugnade ko radio France international reporté mbi wonde ko kamɓe Israël ɓe bombardi toon église goto église gonnoɗo église catholique biyeteɗo sainte famille gonɗo toon to Gaza ɓe mbi wonde ke tugnade hande ko hiisa yimɓe tato ha yimɓe jeetato maayi hen ɗum noon kadi ko hunde addude oɗo saa joni pelgol ummade communauté européenne ene wayno ko idi foof ko kanko Donald Trump kadi e kamɓe Maison Blanche ɓe mbawi kadi jokkodirde hono kanko Benjamin Netanyahu e nder konngudi gomiɗo toon kanko Benjamin Netanyahu e mbi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo ko erreur wona église o toɓono e oɗo saa joni ɓe kolliɓe mbi emin nimsiti hen donc ummade toon to France ene wayno ko kamɓe koye mbi ɗum ɗo ko hunde nde fotani jaɓede e mbi wonde ko ene wayno ko wawi kanko Emmanuel Macron o wi kanko wawi jokkodirde kadi hono patriarche Jérusalem ɗum noon o holli ɗumen kadi mettere mabɓe o holli ɗumen sunnare mabɓe ndeɗo bonandeji kamɓe Israël ɓe mbaɗi e surtout ɗiɗo attaque ɗe ɓe mbaɗata surtout en tawde bombardude toon to Gaza ɗum noon e wayno haali ɗum ko ministre des affaires étrangères mo France biyeteɗo Jean-Noël Barrot toon kadi to Italie hono kanko Giorgia Meloni o wi wonde ɗum ɗo kadi hunde no fotani jaɓede e surtout yenne ko kamɓe Israël attaque de population civile kono noon so tawi ƴeewama journal uji Al Jazeera ko kaali mbi wonde non kamɓe communauté européenne mari ko hannde min jiyata wonde Israël ko waɗata ko par ce que no wayno kena abbo e capanɗe jeegom ujunere neɗɗo taw ko palestinaji civil en nene continue en mbara ñen fof kono kamɓe communauté européenne ɓe meeɗani haalde ɗum noon sifti noon tan ko tuggi tan
jeeɗiɗi octobre hitande ujunnaji nogas tati kam Israel ɗum nden haare fuɗɗi contre Hamas ene wayno ko ɗo sa joni e Israel ko wiri wonde ko ngol ɗo woni lawol maɓɓe gadda ngol ɗo woni lawol maɓɓe gadanol ɓe meeɗi fellude kala nokku mo ganduɗa ko nokku diniyanke ɗum noon fof noon ko hunde yeddande toon par yimɓe communauté ji julɓe walla galleji jiyaniyankoɓe julɓe par ce que Israel naɓe meeɗani arde ñalawma taw natani e nokkuji ɗum wiyete jumaji e jammaji toon to habruji men international cektorɗen ko toon to Ukraine tugnade kadi ko radio France international haaji hono kanko ko Vladimir Zelensky o wawi waylude laamu makko toon ɗum noon e wayno koɗo Sadio o toɗɗima premier ministre kesso jaarowo e duuɓi 34 o toɓɓima kadi ambassadrice kesso lomtotoɗo ambassadeur mabɓe min joguino toon o ɗum ɗo fof ne oɗo premier ministre kesso toɗɗaɗo kañum hoore mum ko kañum wonno finance e kañum kadi waɗi jaɓodire hakkude mabɓe kamɓe Ukraine e kamɓe États-Unis surtout ko fati minerai rare moɓe mo États-Unis yinno ɗum noon kadi ne wayno ko kañum hoore mum ko joguiɗo jokkodire kewɗe toon to Washington ko fati ambassadrice mabɓe moɓe nami o joni ko ene wayno ko lomtoto ko ambassadrice gonnoɗo toon gonnoɗo kadi e temps kanko Biden ɗumnade hande ko fama wonde ko kanko Vladimir Zelensky o yiɗi ko wonde ko ƴewde peeje foof beele kanko hakkude relation ngaji makko hakkude relation ngaji hakkude Ukraine e États-Unis ene ɓeydo jogade doole saabu ɓeeɗo ɗiɗo gardiɗo laamu toon to Ukraine e gardiɗo ambassade mabɓe toon to Washington ko yimɓe jotodiraɓe toon to Washington. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare sifti ɗon tan hannde ko alhamis 17 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 hannde ko musidɗo men Mamadou Samba Diallo wallino e oɗo journal ɗum no yen mbaalo jaam ha jankoro on jarama.